وما كنا من لا تنوك غائبين من برني نعم لأن باب جتين تند من غناني كدي برني بين لبدي باسي قولو تند نعم الذي والوزن نعم ويبيس قول نعم يوم إذن يلا ممدوم نام لتأو نعم ومن يوم القيامة نعم يعني هن بيس دي على حقوقهم دل نعم فمن ثقلت موازينه كلام تدي بيس مم نعم الذي فأولئك بين كم هم مفلحون غني ملاك كلام قول ممكن نعم ونديكم ملاك نعم ومن خفر كلام مهوي نعم موازينه بيس مم نعم بندي مم بودي هودي مجمم هو فأولئك الذين بين غني بين نعم بين غندلا خسروا بين غندا إن بيرتي نعم أنفسهم كوي مومن بدن عليكم السلام بدن تنبه ومن ومن خفت موازينه كلامه يبيسهم نعم فأولئك الذين بين بين خسروا بين غندا إن بيرتي أنفسهم كوي مومن أبو واتن من كو جينغول بما كانوا سبقلاتنا بآياتنا إكاوني دم يظلمون نجدا الذي ولغن مكناكم والله أنن ببي آدم نعم من كبدي أن في الأرض إليدي نعم وجعلنا لكم من بدي أن نعم من بدن أن فيها إليدي ما عايشة كأدن غورد نعم من بدنهم كأدن غورد وجعلنا لكم نعم من بدن أن نعم فيها إليدي ما عايشة كأدن غورد نعم وي قليلا فمدين ما ها وورو دي نعم تذكرون كمان تدون نعم انا فمدي ها وورو نعم كمان تدون نعم بمن قليلا ما نعم فمدي ها وورو تذكرون كمان تدون نعم فمدي نفيوي نعم كنت نهيواني الذي بسم الله ولقد خلقناكم والله من تقيء يعني من تقيء بامون آدم نعم ثم صورناكم من غامي أدن غنيكيشمك نعم ثم قلنا شغلت من بين نعم الملائكة ملائكة يدي وجودوا لآدم نعم بين تجني آدم كوي نعم بدني آدم سالي نعم فسجدوا كم بفو بتجي نعم إلا إبليس سوانا أو غرق oɗo de salima wiyama adi sujjude ko jibrilu mika'ilu rewi hen israfilu rewi hen azrailu rewi hen on saha malaikaji bandiɗi Allah ndewi hen ene luura noon duuɓi ɗiɗi cujji no foti ɓe mbi ko duuɓi temedere ɓe mbi ko duuɓi temedde joyyi ɓe mbi ɓuuri ɗon ala kullin kamɓe cujji mbaɗi sali kamɓe mbaɗinimo sali ɓe nawanimo alarba ثم قلنا للملائكة دون من بين ملائكة أجري أسجدوا لآدم تشجني آدم كم بفون فسجدوا بتشجي إلا إبليس سوانا أو فانكم تشجاني كان بين الملائكة إبليس فحكوا الملائكة ونو لم يكن إبليس كإلهك من الساجدين كي سجد جيا إبليس جاء كي سجد قال تعالى الذي ما منعك أنكم إبليس هلكو هنما الله تسجد لأسجد هنما سجد بمعنى أن تسجد ما منعك الله تسجد هلكو هنما سجد إذ أمرتك ثم نجمر مامي بمامي يسجد هنما قال وي أنا خير منه أودو هادين سجند دون كمين بريدو بيم وانا سجود نون جولد دي على كو سالي كو سالي be mbadani mo sujude hinere Allah sanji mo wona Allah wadantaki dum sali be mbadani mo wani ka yenda wani mo alarba dum alarba to alarba fuddi do jangini be tan wa allama adam al asma kullaha kambe be ganda Allah andini adam caggal dum adama haalani Allah wi cujjene mo wadde ndawane mo Allah bakay ala ngesa kay ko baddum yiya o wi ana khairun minhu min buri mo mojude sabu khalaqtani atagino min naari na jeygol min tangami koy jeygol kanko non wa khalaqtahu taqdamo min dinin koy lofal taqdami e jeygol taqdamo e lofal ala o wi fa habid minha Allah wi mo ummoy aljanna e yaltu fama yakunu laka hananani makay an tatakabbara fiha ne mawni kintuda e aljanna aljanna ka dana mawni kinade hen
fakhruj yaltu innaka an min as-saghirin koy hoybe jeeda yaltu koya qala wi tawde yaltini kam anzirni munyanam ila yawmi yubasuna ha nyala mo yimbe ummitinte mu wurana ha be ummitine mi hawre mabbe qala Allah wimu dum de juuti dum kay heewi kadi innaka an non min al-munzirin koy munyanabe kam jeeda ila yawmi al-waqti al-ma'lumi ha nyala ma waqtu gandado nafqatul ula ala sago ma ya dubi cafande ne kam قال كانكو إبليس مودي الله شون مامي شوتو مامي o wi fabi ma aghwaytani mi wondiri sabu ko bewnu dami min nene la aqudanna lahum mami jodono bibbe adam be sirada ka lawol ma al mustaqima poccingol lawol ma pewngol e mangol mami soppino don bim mami soppino don kala gardo mi dum rewdo ullo e ladde mami lawol pewngol e ma portingol gol mami soppino e maggol gardo fu mi dum rewdo ullo e ladde jomum sabo yaba tuppe so mi ronki so mala aati yannahum mami ardu e mabbe mami ardu e mabbe min bayni aydihim mi ardu e mabbe jeese hakkunde jeese mabbe so mi ronki wa min khalfihim mi yura caggal mabbe so mi ronki wa an aymanihim heta bangeji mabbe nyaamo so mi ronki wa an samaihim heta bangeji nano fofo mami bang yo bang mami yuru wa amma do onon dum kam la yastadi mbi an yati min fawqihim o wawa awrdu do mabbe o wawa li alla yahula bayna al-abdi wa bayna rahmatillahi hada makko hedde hakkunde Allah yurmede Allah hakkunde e maccudo Allah jabata dum wa amma bangi funnaage hirnaage reway worgo mo iwra kanko iblis wala tajidu adanyata aksarahum ko heeweme be shakirine ne ngoni julbe ko heeweme adanyata ne ngoni julbe atawata heewbe hen ko belata badata قال الله وما أخرج منها يلتهن مزموما كغيبنا دو كوتادو مدهورا غدنا دو يرمede الله من نمي وندي لمن تبعك منهم كلا ما بدewdo ma la amla anna jahannama min mami hebbin jahannama minkum e o ane mabbe fof onon fof ajma ina dendangal onon fof mami nan on deegol waya adamu Allah wi e adama uskun anta an non hot wa zawjuka e jom suuduma kode aljanna fa kula nyame min haysu shiituma kala ko jiddon nyame wala tagraba kono hoto mallode hadhihi sajarata kido lekihom ki kam goppeki son mimiki fata kuna laato don min az-zalimin koy tonbe jeedon wala mimiki de son mimiki de on toñat on sahafa waswasa sokini lahuma wanande be asaydan iblisa rewi an kante ha yetti baba adam o yettaki baba adam ne wonno baba adam ko annabi o wawa dum yettade addin mo yettade baba adam ko yumma hawwa wana annabi wana ma'sum walla on saydan wa yettade dum kan yumma hawwa kadi hakkunde baba adam wirgal ala so yettima yumma hawwa tan yettata baba adam kono yumma hawwa o rewi ko on ruubi adama wana kanko min wana kanko rubani adama o yettaki dum o wawa o ruubi ko yumma hawwa ha naati on saha yumma hawwa wa yettade baba adama kanyum ruubi dum wadi ko ma faami de Allah wi wadirni kanko saydane o ko li yubdi lahuma bele o fenyina nabe ma wuriya ko suurirano anhuma ga mabbe min sawatihima e awraji mabbe ciofdi mabbe di ciofdi woni awraji bimi dum ko suurirano ciofdi mabbe ko dum don iblisa woni haaju mun ko ittuti dum comcidi be bannodi ha iwa de be nyaami lekki tan comcidi ngiwi woni ciofdi mabbe anani in sawatihima ciofdi mabbe wa qala iblis bi ma nahakuma rabbukuma hadirani on jommon o ana hadhihi sajarata ga kiido lekki hadirani on Allah illa an takuna malakaini so wana anjatan hada mon wonde malaikaji dum tan hadiri on nyamde ki so wana ha so wana on gontan malaikaji basa yaltude aljanna dum tan omo yidi yaltinde on o yidi ko yaltinde on joni non so nyama kiido de ko on jaltata dum tan hadiri on
aw takuna walla laato ɗon min alkhalidina koye sasɓe ɗum woni o wi hal adulluka ala sajaratil khuldi wo mulkin la yabla armi tindinma ko ganduɗa ko lekki casal e laamu ngu rappata nani ñam ɗum wa qasamahuma o wonani ɓe to Allah o wi inni min deylakuma wallahi wonande on laminan nasihina koye laaɓedede jeeyan Allah wi fadallahuma o yaltini ɓe woni o jippini ɓe tan bi gururin sabu komte ummorade makko falamma zaga sajarata nde ɓe meeɗi kiiɗo lekki ɓe ñaami hen tan bados lahuma feeñani ɓe sawatuhuma bonam ngaragu mabɓe awraji mabɓe ɗi jalti ɓe kunci waɗati gaɓe naatani noon yaksifani eɓe teɓita alayhima e mabɓe min waraqil jannati e bervirfi aljanna pour ɓe cuuroro wa nadahuma ɗon Allah waɗimo message kanko baba adama noddiɓe tan rabbuhuma joom mabɓe Allah wi alam an hakuma beele min kam mi haɗano on antilkuma sajara ga kinmon lekki beele mi wiyano hoɗon ñamki lekki wa aqul lakuma beele mi wiyano on inna sheyɗane ngal ɗo iblisa lakuma wonande on aduwun ko gañomo binum peññuɗo gañgo beele mi wiyano on noon ɗaala baba adama e yumma Hawwa ɓe mbi rabbana ko caggal nde Allah noon longini ɓe wiide noon mbimi Allah longini ɓe wiide noon nde wonno Allah yi jaɓande ɓe tububuya o wi rabbana joomi amen zalamna anfusana wallahi min tooñi koye amen e wofdema ko in lam taghfir lana so tawi a yaafaki min ko min mbaɗi ko wa tarhamna so tawi a yurmaki min lanakunannama min laato min alkhasirina koye pertuɓe Allah longinimo haalde ɗum hada ikhbaru min allahi an adama ɗum ɗo ko Allah ne ko haalanno adama mo haaltana en bi itirafihima wa nadbihima sabu qirragol mabɓe e nimsirgol mabɓe ala ma waqa minhuma wa innama atabahuma allahu ay ko Allah addani ɓe feldeɓe ala dalik wa in kana laysa bi ma'siyatin ko iblis ko baba ada waɗi ko wona gofol to banggue haqiqa ala wona gofol nde wonno aduna koko wonata alay sago aduna wona te Allah jaɓata wadde ko ala sababu aduna o wawa wonde so wona adama yaltaga te kadi adama wawata yaltude ga so wona o ñama lekki ki wona gofo aduna ko piɓɗo aduna no wona ko biɗo anani de gila to wi khalifa tan fi ardi de elle wona noon wino wona inni jailun fi ardi khalifa tan de wona noon wino e gila nden kay gila nde kam ande adama ko ñamo lekki ki taadi kay adama nana aljanna te aduna wawa wonde tawa adama arani ga ala sago adama ñammine lekki ɗum wona gofol li anna hasanatil abrari sayyiatil muqarrabina sa yi adama ne felire ɗum moƴƴi ɓe ganduɗa ko yimɓe ɗigguɓe ɓe ɗum ko bakkatuji ɓalliɓe Allah ɓe andi enen wonko mbaɗeten moƴƴa won neɗɗo wonko waɗata wonano comme bakkani ni mbimi won koho so yiyama ne jooɗe won ceernaji tan moƴƴo honono seeremɓe men moƴƴuɓe ni ceerno Bohari en ceerno Samata en ceerno Amadou Tidiane Madi Gounas en Serigne Abdoul Aziz Sy en so tawama ne jooɗi hakkude jeere ƴakka mburu harmani cikkuɗa ene harmi kono an harmanema ene harme makko kanko ko neɗɗo o harme mum an noon harmanema an koye abrare jeeɗa kamɓe komo garrabine en ko capacité makko ɓuuri ɗon tawede omo ƴakka mburu e nder jeere omo dari gueɗe ɗiɗi kangaɗo wiyete wona kono Aliou Cissé ƴakki mburu biyo ɗum haydara goƴi ɓe hen ɓe ƴewatama ni beɗa ɓe gandi a waɗani ko boñi baba adama ko ɗum tan felda ko ɓuuri ɗon ko ɓuuri debbo funtamo eyyi ko ɗum tan felda kono ko waɗi ko kay wona goofo Allah kay kañum waɗi kay gaɗa en andi ko aduna ko wonata alay sago araga leydi ko ala aljanna wona haade Allah wi ko jailum fil ardi khalifa tan kay andi kay leydi ala aljanna andi ko ka fayi ɗum koko escale tan mimi ko sayyiatul muqarrabina kala ko moƴƴo ne waɗa wa windene baraji ɓalliɗo Allah so weɗi ɗum ne wawi windenede bakkat faami ay ko waɗi ɗo ko
وليس ذلك بقادح في اسمة آدم دو توجتا ندين كآدم لأن المستحيل على الأنبياء تعمد المخالفة أن بابي كو مستحيل أمومن تيد ودك بني النبي تيد ودك بني كو مستحيل أمو تيرا أنا بعد كبوني كون تيرا سوادي كبوني تان الله على نكون بعد كم جاني تواب وأما إنن على تير وأما الخدع في الاجتهاد ستوي جوم ودي اجتهاد نون دانيا غوفل سيدا والنسيان الرحماني والله ججي والله يجي سنما فهو جائز عليهم ونذير ذلك ما وقع في قصة ذي اليدين حيث سلم رسول من ركعتين أن النبي صلى الله عليه وسلم على دروي سلم دري أم بدي دروي يجد الله سكو يجر جولد ها kono wana o salmin darde didi o dañi darde do salmini faqala lahu zul yadayni sahaba goto wi non wi aga sarta salata am nasita ya rasulullah a usjulde walla yejjit faqala kullu zalika neladu wi mi yejjitani mi ustani ko kullu zalika lam yakun mi yejjitani mi ustani jede he وكل ذلك لم يكن هيهون هن وناني بل بعد ذلك وي وانا يجد وانا تيد كونو كو هودي يجد هودي اناني دي مبيمي هودي يجد ورندي تان غير كان الحديث وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انسى ملادي مي يجتاني ولكن انسي لأسنى koy mi yejjitani mi yejjikini bele wonta sunna so wadano non sa dañi daddi salmina yere junna boni non kanko wadi dum bele wonta sunna sa yejjitini bada sujabar وحكمة الأكل من الشجرة ما ترتب في ذلك من وجود الخلق حكمة نيام دي لكي ndo woni sababu mun ko ha tago ngo wana wa imaratu dunya wana fa ansahu Allah li ajli husuli tilka alhikmati alla yejitini wonon ko wino hodo nyam ko yejitini mo puro nyama lekki pour ha aduna wana ha faman nasaba ta'ammuda wa tajarru ali adama faqad kafara kala biido o tay walla ko ciusto Allah o wadi on ko kefero fami كما أن من نفى عنه كد اسم الإسيان كلا بيد كد ووافاني كد ويوان كد فقال كفر سبهل دوم اللي وأسى آدم ربه فغوى وانا دوم نان هور يدو دوم كد هور يدو غا wonde ko taydo hoto wi hoto yeddu kadi wonde woofi ay non adajatan eyyo dum woni non Allah wi taala Allah wi bidu jippode onon e ko mofte mon fof ngande non baadukum yoga mon li baadin wonande yoga e mon adu won ko anyondirobe tan onon telle de leydi ngande non yoga mon e yoga ma gañondir ma toñondir wala kum ne woden on fil arde leydi ni mustaqarrun nyibirde wa mata un e dakhmitgol ilahinin haalaje mon ngasa taala Allah wi mo fiha koy leydi de tahyawna nguroton wa fiha koy leydi de tamutuna mayoton wa minha koy leydi de tukhrajuna jaltintudon ummital ngurnam mon e mayde mo foko e ale koy leydi ya bani adama he mon bibbe adama qad anzalna alaykum min jippini e mon libasan borna teeri dum non di o do libas fawake basang fawake ganila fawake wuldadda ko wutti tan Allah wi mi jippinen comci tan deni ba il faut yo borna tan yo wari mboorne teeri ndi ene suura saw aatikum bonam ngarago mon awraaji mon ko don borno Allah wi jippinani on comci yo on borno pour awraaji mon cuuro ma sa heddade ben numéro de ka andi heddade ben numéro en harmi walla tawde Allah wi ko ya borno wori san Allah wi kadi tagani on kadi comci di odon nyantoro won do ganila ari jaxsi ner do ari an kadi bazin ris do ari an kadi sippere bazin do ari an kadi kono ko o do wi libasan kay comco bonda fo moji sariya jabi sa juulini sella sadidi nyantare non codi ya jaxsi ner dum won wori san dim ko wana comci di do wana wul dadda wori san wana wul dadda
hey risan hey zinatan woni comci jooɗi ɗiɗo ñantoro ɗum woni o wi wal maana firata anna allaha taala manna ala bani adama bi libasayni allah o moƴƴani ɓiɓɓe adama comciɗi libasan yuwari sawatihim comciɗi ganduɗa eɓe mbawi ɓornade tan woni ɓe cuurima wo libasan e comciɗi ganduɗa risan ko cuuɗaje ko ñantorɗi ɗin ko ñantude ma yangue dawa tan sa ɓoni no yimɓe gandi wonta faaɗa kono kay hatta sa ɓoni wulda dabitimi ka wiyata ko ala wuttide ɓiyete ko ɓornaki ko yooɗi kono ɓonni wutti kay mato o wi ya femme libasa zinati gayru mazmumin comci cuuɗaji comci jooɗi ñiŋaka haɗaka dal wal muradu azinatu allati lam tukhalifi shara cuuɗa ɗundaki sharia comci ɗi ganduɗa sa ɓornima sharia salaki e ko ɗin deke koyno hariɗen wortako nde wonno sharia ne haɗi ɗum sa waɗi jawa kanŋe ko cuuɗari kono Allah jaɓata sharia hanma wa hada ɗum ɗo noon ko in sahal qasda bi allam yaksidil fakhra walal ujba biha so tawi ko ɓornoriɗa comci joɗɗi ko wona mawnikinare wona wasu wona wiide ko ni ponmi wona ɗum ɓornoriɗa a ɓorni tan ko comci ma tan ɗaɗa ɓorni eɗe ñanteɗe e lawol ma siɗi neɗo ɓorno tekke siɗi Allah hokkuma eyi kama anna taqassufa fil libasi gayru mazmumin nonne kay ɓornade comci naskaɗi kadi ɗum kadi ñiŋaka in kana al qasdu kay anani khaliyan min al aghladi al fasidati so tawi fanitare ma a ɓornaki comci ɗi jooɗani ɗi tawi pour ko miijoji bonɗi holɗum bi Allah mi yaksid bihi da'wal wilayate ɓorna comcon maayi kon tan haaɓi ko yankini kanko elle wali ayi ni waliya mbayata ne wali no ɓorno ganilana ganila e waliyagal go e jiida siidi ɓorna ganila so Allah wali ma walina wona ɗaɗo ɓorno tekkete ka kuɗaɗo wo idhara al faqri li ajli an yatasaddaqa alayhi tawa ka galo mbaɗa comcon ceeki kon beele yiiha goɗom tawa wooda cakkiɗomo ɗum fo tawi ɗum e harmi o wi dal o bil jumlati fal madaru ala husnil gasdi eywa o wi ko woni tan dal alhaali ko faalitade hen moƴƴere tan holɗum to jammulu bisiyaɓe aw takhassunu fiha ɓornade ko seeki ko e ɓornade ko yoyi ko fof yiyata ko Allah tan kala kaɗa mbaɗa waɗi Allah sa yiɗi ñantuɗa taw ko Allah tan ko Allah wonata ɗon sa yiɗi mbaɗa comci ceekide taw ko Allah tan woni ɗon tawi wona Allah noon mbaɗa ko cayi seyagal walla ha wiye ka wali walla wiye ka jankiniɗa yimɓe kaala haala ma ɗum ko a say tawi kadi mbaɗɗa ka comci joɗɗi kadi ha wiye wo kaari hande galo guttoɗa murta cika on ko ɓurɗa yimɓe fof ko balle fuuji ɗum tagi qala ba'duhum o wi laysa tasawufu lubsu suufi wal khalaqi bali tasawufu husnu samti wal khalqi o wi wona suufiyankagu wonani ɓornade teete tan wal khalaqi walla dappuɗi tan wona ɗum woni suufiyankaga ala bali tasawuf kay husnu sumti ay moƴƴude neɗɗago e wonde julɗo wal khalqi e tago ɗum woni fal bas min al libasi ma takhtaru an ta anta wa a faami janaha zalami wajri dam'a fil ghasaqi o yi fal bis ɓorno min al lubsi e ɓorno seedi ma takhtaru kala ko jiɗɗa ɓorno anta an o ummo noon janaha zalami nder jamma gummoɗa gona e rewde Allah wajri dam'a dong gonɗima fil ghasaqi e jamma aɗa waya ɗum kam so yiɗi ɓorno ganila فرب لابس الديباج مسغله حب الذي خلق الإنسان من علق فرب لابس الديباج هيوي بورني دا جاكسينير تو مسغله ان سكلني حب الذي يدعون خلق الإنسان من علق هيوي بورني ديباج تو على حاج وانا الله الله تان مو وانا الله على حاج وكم فتى لابس للخيس تحسبه ناج وذاك عند العارفين شقي وكم فتى هيوي سغتا لابس بورني للخيس تمتي نفكاد بورني دون تحسبه سايمو تشكام ناج كو دادو ولي الله بولنا الله tawa zalika oɗon indal arifina ɗo anduɓe Allah sagi ko malkisa kuɗaɗo wonɗon anda
فإن ذلك أي فإن ذلك لم يحبجه ملبسه ay oya ɓorni jaxinaire wirnatamo e Allah ko wutte mo ɓorni o hattamo yettade Allah waza ay oɗo ɓorniɗo wuldadda walla comti ceekiɗi ma lubsi ma surun tawa oɗo omo ɓorni wutteji wuldadda tawa ma surun tawa ko dahaɗo falam yafigui o ɗiftata tawa o ko kuɗaɗo tan deke woy anani ko jiɗɗa fof ɓorno e moƴƴi haydara an kay huuɗo Allah tan walibasu taqwa Allah wi jippinani en kadi ɓorno seeri kulol Allah won nin golle moƴƴe o ɓo jippinani en comci ɗi jooɗaani o jippinani en comci jooɗi o jippinani en kadi comci kulol Allah ɗum noon ko gollude ko moƴƴi tan zalika ɗum ɗon hulde Allah nde noon hayrun ɓuri moƴƴude zalika ay ɗum ɗo de ko haali ko min ayatillahi koye dalillaji gotimpaago hattan Allah la allahum beele jo kamɓe yadakkaruna ɓe mbaccoɓe gonɗina wa innama kana hayran لأنه سانني هلد الله بري لأنه يستر من فدائه الآخرة كلهم سورا ما إكرس الآخر وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم وي إن الله لا ينظر إلى صوركم الله نارة بادي جمون وأموالكم ونارة جود إلمون الله ونا جود جوجي هاج الله ونا بادي جوجي هاج وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم الله نارة بردمون إقلمون فإذا كان كذلك ستويكو نون فينبغي للإنسان أن يستغل أنا هانا ننك سكلرد بتحسين ظاهره ومؤينير دو مكو بالأعمال الصالحة إقول مج وبادنه ندر مكو مؤينير بالإخلاص لبند الله فإنه محل نظر الله منه ندوانو دون الله دارس فناكو هديكو ولذلك قال العارف البكري جياد الله قوتن بكري محمد البكري وبي إلهي زين ظاهري بامتثال ما أمرتني به جومم بودا نياغما يا سودانام دو او رewde ko jamirɗami ونهيتني عنه غبنامي كو كدامي وزين سري سودانام سرم او بالاسرار السروج وان الاغيار اغا كلا كو وانا الله فسنه يارين دوم يا بني آدم إيه بيبي آدم لا يفتننكم هتا مجنون الشيطان سيدان كما أخرج أبويكم هنو يلتني بامون من الجنة أمراد الجنة ينزو الحال لا دار أمودوفي أنهما قام بلباسهما بون سير مب ليريهما هؤلاء سوآتهما بونم نراغ مب إنه سيدان نون يراكم إني هو كانكو سيدان وقبيله إلينيول مكفوف كانكو إلينيول مكفوف من حيث لا ترونهم نكد on jiyatabe onon de wonno seydane ala mbaadi ala bandu on yiyatako on yo allawi innanu minan ja'alna shayadina min badi saydini awliya ko wallidibe lilladheena wanande ben la yu'minuna be gongdinta wa idha fa'alu fahishatan satawi yimbe be badi ko boni hefere yimbe be heferebe so be badi ko boni afami ayo andi bidan seydane ene doga ene do no ƴiƴam dogirte ni non seydane dogirte ene andi dum weɓani walla wa ja'alat sadra bani adama masakinun lahum o wadi becce neddo darde neddo woni hodorde seydane illa man asamahu Allah so wana hen mo Allah reni kay ma Allah reni non ala ko wawe mu andi seydane الذي يوسوس في صدور الناس وانا كتون هودي فهم يرون بني ادم وبنو ادم لا يرونهم ابن جي بي ادم كون بي ادم جيتا كو غوتو بي مجاهد وي ابليس وي قال ابليس وي جعل لنا من بدنام 40 غدناي من بدنام غدناي ابليس وي نون نرى ولا نرى من جي كون من جيتاك دغنا نعم دو هل جنتار جنgo ايوه من جي كون من جيتاك نعم ونخرج من تحت الثرى نعم
o wi min jalta les leydi min mbaɗa ko min bela waya udu cheikhana shaban o wi minen seyɗeneji so neɗɗo amen woni nayejo goto am so woni nayejo wonta sagara kadi ɗum on neɗɗo waɗana ɗum wa qala malik bun dinar inna aduwan yaraka wala tarahu li shadidil mujahadati illa man asamahu Allah o wi emin jiya min jiyataake emin jiya min dokkama ɗum min jiyataake min dokkama ɗum emin jalta les leydi min dokkama ɗum so goto men nayi wi en wonta cukalli min dokkama ɗum on dokkaka mujahid o ɗo malik bun dinar wi gañoma seyɗane hono iblisa ene yiima tewal haɗo ana yiyatamo saabu sattude jihadi makko e ma so wonamo Allah reeni yo Allah reen en ay goto wawanamo so welama kay ala fof mbawɗa e makko ko an tan tappata ɗum tagi wa ida faalu kamɓe hefere ɓe mbaɗi fahishatan bonande ko wayno ɓe ndewi jaleŋeji walla ɓe bangorima suudu kaaba ndu ɓalli ɓoli ɓe mbi minen kay min bangota ko suudu ndu emin ɓorni comciɗi min gofirno Allah e kaɗa ɓe mbiya hoto mbaɗe ɗum ɓe mbiya hoto mbaɗe hoto bangore ɗe ɗi ɓandu moldu ɓonɗe comci ɗaaluɓe mbi ɓe jaabo ɓe mbi wajadana alayhi abana min tawine waɗani ko babiraɓe amen minenne fattadaynahum min ñim fattadayna bi min ñimtini wallahu ɗaccuni Allah amarana biha ko Allah yamiri min ɗum ko babira min tawne mbaɗ ɗum kadi Allah wi min mbaɗ ɓe mbi noon Allah wi qul wiɓe inna allaha kay la ya'muru bil fahsha'i Allah kay yamirta ko boni ataquluna ala allahi ma la ta'lamuna oɗon kaalay Allah ko on ganda qul wiɓe amara rabbi joomam yamiri bil qisti ko nunɗal Allah wi o yamiri wa aqimu salata ko yo on ñiiɓe julde wa aqimu wujuhakum yo on ñimnu jeese mon anani wonande Allah enda kulli masjidin e kala sujjirde soɗon cujja soɗon juula kala ne juula toon ñimne jeese mon wadu uhu ndewe Allah mukhlisina lahu oɗon laɓɓinane mo addina dewal kama bada'akum no tagiri on gonana hay hunde Allah wi ta uduna ndu tortoɗon fariqan fedde e mon noon hada Allah fewni ɗumen ko fariqan fedde e mon noon haqqa alayhimu dalalatu ɓen kam majjere jojje mumen innahum sabu ɓen ittakhadhu shayadina ɓen jogitima seyɗeneji awliya ko wallidiɓe min dunillahi ko wana Allah ɓen ko seyɗeneji ndewata ko yahsabuna eɓe jikkani an wonde kamɓe muhtaduna keɓe fewɓe aya garo o andi den tawa julde ala nden wonno tan ko wangade suudu kaaba se ɓe bango suudu kaaba ɓe keddoro ko cogueje wona no cogirdi ɗum ɓe keddoro kada ɓol joni noon Allah jippini oɗo aya so tawi worɓe ɓe keddo cogueje ñalawma gona e wangade rewɓe ɓe gona e wangade ɓe gona wiide min dewrata Allah comciɗi min gofiri Allah kadi se ɓe bangotono ɓe ñamata to ɓen kajja so wona seeɗa a faami ɓe ñamata tew ɓe ñamata ɓellere ɓe mbi eɓe mawnina hajju mabɓe julɓe ɓe noon jiiɗi wadde ne mbaɗata ni kañumen jiiɗi heddade ɓalli ɓoli sene bango Allah noon jippini saɗa juula e saɗa wango ya ɓorno comci woni Allah wi ya bani adama he mon ɓiɓɓe adama khuzu zinatakum nangue comci mon enda kulli masjidin kala ɗo juulete ɓorɗe comci ɗum woni kadi saɗa juula mbiyeɗa sa ɓorna comci juula boni walla farin ko kulu Allah wi kadi soɗon kajja ñaame wasrabu jare kala ko jiɗɗon jare kala ko jiɗɗon wona so neɗɗon hajji wiye ñamata ala Allah yaani on noon o takke Allah wala tusrifu noon soɗon ñama noon hoto ɓurtine bimi ñaame kono hoto ɓurtu ñaame kono hoto ɓurtine bi an tuharrimul halal kama kanu e hoto mbaɗe ɗum hoto karmine ko dagi goppon ko harmi o wi sabu kamɓe joni ɓe karmini koko dagi wona wuppude tew ɓe wuppude ɓellere
aw tuhillul harama walla ko harmi non datti non aw tajawazul hadda fil akli wash shurbi walla jara ha burtina walla nyama ha burtina qalli wala tusrifu katta amuki fi dhalika awil iksaril mudir wana كبنا هوا نور لما في الحديث سب رسول صلى الله عليه وسلم وي ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بطنه بي آدم هبناني جندوغل بورغل بونديريدو موم اي نيونا نيدو سانكو نيامدي ها هار لأن ما زاد على ثلث البدن لا يعود على السقف إلا بالضرر sabu kala ko ɓurti tatabal reedu ma ala ko rutta tay ma so wana ñaw reedu mbiɗa ko fecce tati feccere ñaama feccere jara feccere poofira in fof noon sa rendi yawdi ñamde bone waɗa sa yartima tan tullinuɗa a watta e dara an ɓurtin o wi lima fil hadith aslu kulli da'in al burdatu sa anda ko burdatu idkhalu da'ami ala da'ami o wi latli ñaw ko burdami ala haali ñamde wonde are kadi jokka taw ne dola argay to mototunda ala da'ami gettude ñamne nanna dum e ñamde woni ñamde e der ñamde on ko ñamande masingaji nana dulla ngaynani gadda wonde jokka ada caka haaji diga après gadda kat o ko woni munasabu Allah ya akula hatta yajua hodo nyam hawa heyda wana wa an yaquma kadi wana suhu tastahi kadi en jiya e sardiyeji nyamde sada ummo ya tawadi wara nyam ha natta yidde sa nyami ha natta yidde burtini kala ni nyamda ha natta yidde ganda ko burti sada nyama a ummota yidde dum woni dalilu ala wa fitanuma فاهمي فإن ملك النفس عن الإسراف في المباح أكبر فإن أنني ملك النفس عن الإسراف في المباح أكبر دليل على ملكها عن الحرام ستوي كدغي أحد فتان ما ودي كدغي دون كدليل على واحد فتان ودي حرام ko tagi ñamde dagi walla e ayi ko jidda a hadi hoore ma ñamde hada burtude o kay so yi ko boni way woppude kono so wonti non ko ngane ara war ñamde tan ha bi hankani mi anci a hor yartude sa ti de ñalla do boni ka burtin Allah wi ñaame njare kala ko jiddon ñaame kala ko jiddon njare kono wala tusifu wor burtinede innahu Allah la yuhibbul musrifina Allah yida burtinobe bul wiibe mande aywa wande be bangorta ko comci e ngofiri Allah wiibe man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi hol karmino zinata cudari Allah sunatallahi cudari Allah allati no din cudari akhraja li o yaltinani li ibadihi jiya makko wadayibati e gede dagide min rizqi hol karmino dum wol wiibe hiya ay ndido odo arzigi e dido comci lilladina amanu fil hayati dunya khalisan non yawmal qiyamah kam ay comci jodi e ñamde welde lilladina amanu wodani gonɗinde Allah fil hayati dunya e gurnam aduna an julɗo e aduna he e an kefero e aduna he onon dendi aɗa ñama omo ñama aɗa ñanto omo ñanto kono noon khalisatan en jangin men walla khalisatun en jangin mak yawmal qiyamati yalawma darga hertani tan ko jul bimi ul hiya lil ladina amanu fi ayati dunya ay gomdinnobe Allah e odo aduna be odo aduna gomdinnobe Allah be ben don comcidi khalisatan ben kerori dum yawmal qiyamati yalawma darga kono be ko aduna hetan so aduna benni gasi ñamde welde comcol jongol aduna tan kefero juɗ fo ndendi yawmal qiyamah non ko julɗo tan mo wona juɗ fo ala كذلك نيدي نفصل الآيات من بين دليل الله جنغوتين بابو حتى نمن لقوم ونن يمبي يعلمون بأن غند قل بي إنما حرم أيكو جومم حرم ربي أيكو جومم حرمني الفواحش كو بك غد باند بين بكاتوجي مود ما ظهر منها كو فيني وما بدن أيكو سودي فوق والاسم اي غوفل والبغي اي تونج يمبي بغير الحق تو غونغ الله دum Allah harmini wa antusiku billahi Allah harmini ko rendindone Allah mala min zilbihi ko Allah jippinane dum sultanan dalil
Allah harmini ko anta qulude kala son ala Allah Allah ma la ta'lamuna ko on ganda dum do de Allah harmini so tawi on jidandi ko Allah harmini dum Allah harmini wali kulli ummatin ene wodani kala leñol noon ajalun lajal ɓe nde gasata nde mayata kala neɗɗo dal ene jogui ne mayata tan fa ida ja ajaluhum so tawi laja maɓɓe jonti la yastakhiruna anhu ɓe nemnantake galaje ɗe sa'a tan fodde er wala yastakdimuna ɓe gardinantake mayde ma so yonti hay seconde pusata ɗon tan so yiɗi gona moƴƴo so yiɗi gona bonɗo so yonti tan yaat ya bani adama he mon bibbe adama imma yatiyannakum rusulun so tawi are mon nelabe minkum taw koy mon jeya yaqussuna alaykum ene kalana on ayati ayajam famanittaqa kalamu huli wa aslaha mujini golle mum fala khawfun alayhim ben kam kulul alaihim wala hum wanani ben kam yahzanun tuno walladhina kazzabu so tawi ko ben fennube bi ayatina ayajam wastakbaru mawnikini ana gaaje tali gongin alli wulaika be kay ashabun nari be ngoni yimbe jeygol en so tawi mayi ben fi ha to jengol to khalidu ko sa so be jaltata ben wona yaltobe afami dande bismillah faman azlamu ala burdo tonje mimman iftara e on pepinido ala Allah anani kadiban fenande biido wonde Allah goddo no wodi ko wana Allah gandado biido bi Allah jogi bibbe totemo ko jonka toto acca do tonje kay mimman iftara e on pepinido ala Allah kadiban fenande aw kazzaba walla fenni bi ayati e qur'ana Allah ulaika be kay yanaluhum ene heba be nasibuhum gedal mabbe minal kitabi ko be minnana no lahul mahfuz ke feero kay kam ma rokke ko windana no ko to bange lajal ko menda ma wur ko ma wurdum to bange arziki ko menda ma tan ko ma tan fa hatta idha ja'atuhum rusuluna ha aray mabbe malaikaji amen yatawaffawna ne marabe qalu malaikaji sene marabe biyabe ayna ma kuntum tad'una wal ko laati non oron dewa ko horo woni min dunillahi ko wana Allah ko dewanno non ko wana Allah ko to woni qalu be biya dallu ben kay birnima anna ga amin min jiandumen Allah wi jew wasahidu be ceedima ala anfusihim koy mabbe be mayata annahum de kambe kanu be laati non kafirin ke be hefede qala ta'ala Allah wi be nyande yawmal qiyamati udkhulu nate fi umin wonde leji kada khalat nganda bennino min qabdikum ko adino on minal jinni ko wayno jinneji wal insi ko wayno yimbe hunde yimbe e hunde jinneji be leji bennunodi de nadde mabbe ko min o ko tabiri hunde jinneji wana jinni fo nata jengo kay hunde yimbe wana fo nata jengo ma to min kada khala min al jinni hunde jinneji wal insi hunde yimbe nadde mabbe fi nayi jengol kullama dakhalat kala nenati ummatun dental kala dental nangal jeygol la anat ngal dental huda ukhtaha hono mum bibi ukhtaha hono mum so tawi ngal do dental ari ngal nati jeygol dental gongal ngal tayton ngal bimi ngal tayton ngal so be do ngari nanama jeygol adibe be wobbe be so ngabbima tayton be mbi ononde on dañi bone wona hudde be kala tawbe ton be be sawabe be so tawi ton wodbe be be ngadi tawde ton be mbi ononde on dañi bone ben so ngari tawi be mbi on dañi bone non tan habe gas min kullama dakhalat ummatun kala nati dental e jeygol la anat dental gal huda uktaha nandu mum bi hono mum goddo ton o hatta idha daraku ha kambe fo be keptondira fiha e jeygol e jami'an dendangal ha kam fo be mbatton mobbole sebe mbadi mobbole dalati wiya ukhrahum wattindibe mabbe be rewbe be biyana li ulahum e adibe be hono rewanobe be rewbe wattindibe heferebe wattindibe tagede be be biyana heferebe adibe tagede be e biya rabbana be ngone wiide joomi amen ha ulai be do hudabe jodi be firawnen be do be de adalluna be majjinno min be do tunnini sunna bondo min ngari min cikki gonga min dewi hen dum non fa atihim tottube azabal lete difan cowande minan naari e jeygol kala Allah wi on ko halata li kullin onone mabbe fop ene woden on difun cowande let
walakin ko woni ko kalanmi ɗo ko Allah wi la ya'lamuna ɓe ganda nde wonno suwa wadde hunde nde waɗani jabde ɗum weɓata wa qalat ulahu on saha jaabo adinoɓe hefereɓe mawɓe adiɓe kokkolli ɗi mbiyani li ukhraum e kefaron toko con kon ɓe gona e haaldude ɗumen ɓe mbiya fama kana lakum alayna min fadlin alana on e dow amen ɓuural ala li annakum lam takfuru bi sababina on gonirani hefereɓe sababu amen fa nahnu wa antum sawa'un minene mun fof poti hen qala taala Allah wiyaɓe ko woni haaju kon ɗo wattampine kam kulali fa zuqul azaba meɗe lette bima kuntum ko laatino ɗon taksibuna ɗon paggito inna alladhina kazzabu bi ayatina so tawi ko ɓen fennunoɓe ayaji amen wastakbaru mawnikini anha ga ayaji ɗe celi gonɗinde la tufattahu lahum ɓeɗo so mayi anani ruhuji mabɓe udditantake abwabu samai damude asaman ruhuji mabɓe so jeehi ha do kala mayiɗo ruhu mum boyat kono so ari ha dow asaman tellinte fata less te wala yadkhuluna aljannata ɓeɗo ɓe gona naatoɓe aljanna hatta yalijal jamalu ha naata ngeloba fi sammi e wuddere alkiyaɗi masalan so wona ngeloba diwa sokko e wuddere masalan ɓennoya nden ɓe naata aljanna Allah desoramen wona kono kam te haqqillaji ɓe kam wawa wonde Allah ene wawi wadde ko ɓuuri ɗum kono haqqillaji ko jaɓata ɗum ngeloba wuddere masalan ɓe famɗini tan ngeloba ƴaɓo tan ɓenna ceerno Allah dine wawi ɗum kono watta no suwal ɓe mbino ni Allah wawi wadde ngeloba kono wawa jinti sa wiide mi mbiyata mi yiiɗi ngeloba aji ko gonga meɗa yiide ami yiiɗi ngeloba aji ay goto meɗa yiiɗi ngeloba aji Allah wawi ɗum kono watta suba mbiya noon kono kam hay goto meɗa yiiɗi ngeloba aji kam jeeya kene ma kono aji kam hay goto meɗa yiiɗi mbi Allah wawi warde ngeloba kono wawa jinti kamɓe mbi ko wawa Allah kam ne wawi kono watta eyyo ɗum woni wala yadkhuluna aljannata ɓe natta aljanna hatta yalijal jamalu ha naata ngeloba fi sammi wuddere alkiyaɗi masalan ñotirgal tan e kiyaɗ masalan no ñotirte elle ɗum firti gono tan eyyo wa kadhalika ndi jobdi ni najzi min joɓirta almujrimina bakkodinɗo lahum ne woni min jahannama e jahannama he mihadun ko wiyete daɗɗateri wa min fawqihim ene dow mabɓe kadi gawasin ko woni omboɗe jeygol ɗimi jeygol firtotoɓe wal maana anna nar muhidatun bihim jeygol ma firtoɓe min kulli janibin sabu waqaro warada sabu joli anna saqfan nari ay bildi jeygol min no hasi ko kire ɓundu jeygol ngol terrasse mum ko kire ɓolo wa arduha min rasasin leydi ndi ko bedek taynaɗo wo hiiɗano min kibritin ɓale ɗe ko jamɗe ɓaleje hugudu annas wala hijaratu yimɓe ɓe goni docotte kañumene kaaƴ goni hakkude ɓundu jeygol ndu foos ko way kono foos ni dow o ko kire boɗeje coy ene wojjina ha wojji jeygol bangeji ɗi foof ɓale ɗe ko jamɗe ɓaleje kurmrum gojjina ha gojji jeygol less o bedek tayna juwa hen ha hemmara dorde taw koko tayna ene wilini wi jaw gonta docetala an aɗa huɓɓa hayre wonta docetala ene huɓɓa keɓat hakkude palantere ala hendu natta tawi aɗa bonnede Allah wawma wa kadhalika ni nayno min mbirumani ni najzi min joɓirta azzalimina toñɓe walladina amanu ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah wa amilu salih nutti golli golleji moƴƴi Allah wi la nukallifu nafsan minen min defata fittanu illa wusaha so wona ko wawi ko neɗɗo wawi tan min mbaɗata min defata ɗum kala ko neɗɗo wawa min defata ɗum ulaika Allah wi ɓen kay ashabul jannati ɓen goni yimɓe aljanna on kan ɓeɗo amilu saliharen ɓe andi la nukallifu illa wusaha ɗum ko jumla ittira tan wona ɗum hannona e oɗo ulaika sabu jabiti ko amilu salihare o Allah waɗ ɗum toujours rewa oma haaltana ɓoy tan o rofa goɗɗum tan sa renaki tan aɗon kata famde ko yahata ko ni ko joni ko ulaika sabu jannati ko amilu saliharen ulaika ɓeede ashabul jannati goni yimɓe aljanna mo kamɓe so ɓe naati aljanna fiha to khalidun koɓe ñawanaɓe casal Allah wi wana za'ana min guitta ma fi sudurihim ko wone becce maɓɓe min gillina gañko min guitta ɗum so ɓe naata aljanna kala ko neɗɗo anño neɗɗo min guittata haalaɓe min cocca ɓerɗe ɗe haalaɓe ceer on sappa e aljanna Allah wi so ɓe naati on aljanna tajiri doga min tahtihim e leskuɓeje mabɓe ala haaru piscinaji leskuɓeje mabɓe ɗe piscinaji doga hen wa qalu ɓe mbiya soɓe naati aljanna soɓe naati aljanna haɓe poccima ɓe porti koyɗe gan siiri wona andi kam aljanna kam sa suwa naade tan sirani ene manki seeɗa
joni noon so joomum hankadi naati heeɓi diwa mum forti koyɗe suddima andi ɗo kam yaltu ala hankadi Allah wi ko wama hum min haɓe kharijina kono sa naatan kay kam en wawi wonde kay yalta sabu ɗum Seydina Aboubacry wi kañum hoolaki o yumin mi hoolaki Allah taw ma dama ngal ɗo koyngal ene naati ñamal ngal naati aljanna nanal ngal tawani ɗum taw mi hoolaki mami wawi wiye yaltu hol jogui ɗo hoolare wadde Seydina Aboubacry ala hoolare sa wi aɗa nanneɗo aljanna feni a fenat de wona gonga de a wayde so neɗɗo wimo noon soto nangilaji ɓoodoyi de yoɗo nankiɗade wala yamanu makarallahi de illa al qawmul khasirun kam Allah wi so ɓe naati aljanna ha pari ɓe mbiya alhamdulillahi jettoɗe godani Allah alladi on hadana pewnan ɗumin li hada ɗe golle golle ɗe min golli ɗe Allah fewna min ndiɗo jobdi min jetti on Allah wa ma kunna min latonode linahtadiya e min peewa lawla an hadana Allahu sanno Allah fewnano min pewatano sanno Allah fewnano min Allah wi laqad ja'at rusulu rabbina kamɓe kaltata naɓɓe aljanna ɓe gone haalde Allah haalante en ɗum ɗo fof ko ikhbarullahi tan ko suwa wadde ko so waɗoyi ɗum ma waɗoyi laqad ja'at ndeke addino rusulu nelaɓe rabbina joomi amen bil haqqi e gonga ndeke nelaɓe joomi amen kalno ko gonga mbino sonde gonga ma naaraje ndeke gonga min naati o nuuduɓe ewne ɓe kalane kamɓe ɓeeɗo ɓe mbiye an ko woni fi tilkumul jannatu ay on mon aljanna uritumuha mo dontina ɗon ɗum bima kuntum koko laatino ɗon tamaluno ɗon golla o aljanna dey koko golluno ɗon ko Allah yoɓi on ɗum ɗo kono noon neɗɗo natirta aljanna golle mum ko Allah noon wela fewni de tottuma kono wona golle ma kay sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam lan yadkhul aljannata ahadun bi amalihi hay goto natirta aljanna golle mum wata neɗɗo ɗamino ɗum de gollu tan deƴƴa kono mboɗo waɗa ko moƴƴi komi nato aljanna ala koy iblis kay ɓuurma wadde ko moƴƴi mbimi iblis ko waɗi ko a waɗani ɗum an ko iblis rewi Allah ko an a wawa rewi ɗum Allah a wurata ɗum ni dewal Allah iblis ngal a wurata ɗum saka ndewa ɗum Allah kono nde wonno Allah fewnama ay fewani ɗum noon an kay ñaago Allah yo Allah fewne ko amma dewal ma Allah hoto nangto hen de oto tongno hen de a holnorima dewal ma Allah de par ñamma ɓe mbi wala anta ya rasulallahi hay an qala wala ana hay min illa an taghammadani llahu bi rahmatihi so wona noon Allah munnirami yurmede mum so Allah yurmorima mum yurmede mum dey mboɗo waynade aljanna ko amma golla mi wawa min ala ɗoronki golle ma aɗa holno an ko kolno so ɗa ane julde ma e korka ma a meeɗa julde ni sa habbiri tan dépasse wonata yeeso ma ha cilmina aɗa miijo janggo holno alhaali wayata hande cilminɗa fof hi anne hol aɗa miijo terrasse aɗa miijo ganila aɗa miijo oto jooɗɗo ha cilmina tan ko ni nelaɗo meeɗa miija ɗum kan hoolaki saka ɓeɗanna enen en jultani sirani en julta ceerno e a meeɗa julde han gaynata ala ko miijɗa te a jangge sariya kam miijade aduna en haare ene aña walla a janggano sariya enen wona ajurni miijoɗɗa anga woni ko mimi wona qalilan kay kam wona qalilan wino anga wona qali ko kasiran anga ko tuggude ƴettuɗa habbiraɗo ha cilmina a haajuma ala Allah ko adun tan kala miijo tan yomi yawno ya projet mbaɗande hande projet emin guittoya banana yomi yawno mi ya dogilana yomi yawno mi ya to guesa am mbaɓe mbaɗa ko tan ha cilmina mbiya juuli ha feccinan julde ni angay so Allah weela tan gay nanduma jana e weelede so weela fima a ñama leydi ala ko mbaɗɗa